Assalamu alaikum. Haray mi hiwri kam fop la landis ko jawontre parti jimo ala tawara ko jawontre parti jimo wombe siwude fode a image bilan fala gentro la hakke kon kon fekkude ni suudaki sida fala defando de Mamadi Doumbouya iya go defandam sida fala defando de Mamadi Doumbouya fiya hebu ankadi oto fiya hebu villa fiya hebu mbudi di yara Dubai iya usutena Mamadi Doumbouya kono ta yenno leader jame wawa parce que ko kanko waduma ko wonda don ko antikiri mone holande da jodi Dakar of da wadde comédie yagal kari jodo hande dingiray to hande pita to hande labe to hande mamoto hande kundara to wando koin jango koin to fiyo nono sida fala waccude Mamadi Doumbouya ya wacca Mamadi Doumbouya ida way wadde video hande wadanabe be andete ibe andi fima deja ibe fala manini yeyi wadanabe ton video hara yennale la giselu jodi do tun Dakar ay ala ñiije no haala piiji gon ton bordel yagal internet wombe ben kadi yaltude kadi inna no suteno ma kadi be tawtuma yenni do yenno ma o yennu do ndido kala mi haja kay ma mi afisata ma nya hay okugol marizo ma me ida andi ko amoni haalande e jodi tun ka internet do dabbure internet ma person menen ko min fala ko ala giselu lamu dum mi wulata halugol ko mi fala ko pullo futa lamu lakini biwi lakini en la make inde wotere joni non ida andi ko sabu ala giselu andire data dum ko sabu ala giselu wadi ha jama anduma ko sabu ala giselu wonda aden seda joni non a juti nde hunde ko mako yennabe barindo dabe mi haja ke wondo Egypt mi haja ke wondo Europe mi haja ke wondo America mi haja ke wondo honda an ko der pays ko der lagine honda yeyi nata lagine an kadi de wadadi video ji di wonda di wadde yennugol Mamadi Doumbouya dara sha lutata wono ko gido fulbe nangira nono parce que kanko ko ton wonno halde di ala jabe nanguno be nabi mo maison centrale joni an kadi yeyi nata lagine haladum sida fala defando de mama menen non men yewta no mago Ousmane Gawal no jonde mambude mais mi sokka juure dum hande mi sokka juure dum jango kono non ko mi mari ko minna si hawri ayi FDG ayi defando gol o dictature ro o hore be himbe men maybe ko warabe do fo surra bambe to tayi unno yonali ko findalima a defandi gonga ha tawi ala hebri mbudi no faler danum ida fala yaade defando ya fenade kono tayi wirta men to yenna ala giselu ko fiyo nono dum ala nama san say fusu dum buitay woni buitante woni hande sanati do ayi defando go Mamadi Doumbouya yaw defandamo ay bay oto wonono makanera wadir non ko far bayagal wadi o hebi dum ya defandamo wono imambe mo ben Mariama Kankala be iya imanamo pardon waccamo pardon déjà mi yida yewtugol sifa ben himbe don okugol be valeur mais an yida andi ko nda ko wadde ida ya hande la fokiti parlement mais 6 ande la fokiti parlement mais 7 ande la fokiti parlement mais 8 sa fala ko maison blanchata sida fala ko maison blanchata Washington men sokka juude don mais ta yenno wala giselu ta giti mi giti fota o mo beneta ko king ka ko honno do andi mo ga mi laniti tayna makko ne ko sabu ala giselu o andira ala giselu ki on teddungal o walliti ke buye molo hidon darade do yande ay binommo ko fiyo nono mi awa mi jetta gurna na mi préfet mi jetti hande adi buri yes mo non wombe lan sibude mi yaltata jamais mi yenna leñol pullo si a wadali ella ton ko yennata ma mi halata si a wadal to dugule aga ko mettinta ma bernde mi halata kono mi yennata kadi yimbe amme mi yennata ala giselu fusbe wadala ko gonga be won ko mbaka duubi jolu geppi honde to mala giselu fu jingangol gonga 2010 ala giselu ganike be jon nalem o mo nyike 2015 o mo nyike 2020 o ganike kadi o mo nyike siko criminel be go be wawno adude militaire nder leni parce que ala giselu no mari puissance fi munugo siko criminel be wonno be on waccake nazen ko nyembingtingol be mi fala expliquangol harano ko criminel be wawno adude dumannabe ukkay hite be do fop kon be wadale be hida jijan hibbire won wartoto be andago be jangago jangudo fi politique fala do bawure ni mi da halugol inde mabbe de ni mais
miji to fota an o wondu defando de Mamadi Doumbouya nini ya defanda Mamadi ko ta yenno la giselu ka pullo futa ta yenno la giselu fi on non ko mi yenanta la giselu fus be bonnam be ala makko de mburi on ko do onda be yenirre awa won o dernier fois yaltutugol on bita on ko mako mi haada ke wombe jil la fokiti parlement mercen la fokiti parlement mercis Mamadi Doumbouya inni de dayid Mamadi Doumbouya Mamadi gorko bay ko gorko o yeda ko feng ko film ka fenweli na seytingo mais o wondo yewtere di yewtere yimo ande ko kanko yewti di yewtere ko do ha mi seytinani mo parce que o mijitaki se o yewtinde yewtere makko à très bientôt hare ko minata tijja la puissance parce que donc andi on non o letta tam makko o itti di karta makko mo wakkilani fi FDG wona kanko mais mo wakkilani fi FDG buri à 99% tijja la puissance mo wakkil parce que son dari o waɗa vidéo ƴettugol na juutingol mais min lan inni grandion yo wakkilo kadi à très bientôt fode a image